Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, dingiral Jamma Wela. En ngarti haa hannde jokkude ɗo deftere nde ngonnoɗen e dow mum, wiyeteende Daartol Jaawɓe, tawi winndi ɗum ko musidɗo men Amadou Diallo mo Ayni Maaji. Naaten ɗo jooni ko tekkeendi Jaawɓe. Kamɓe Jaawɓe ɓe, ko ɓe aynaaɓe, remooɓe, kono ko ɓe sañannooɓe kuɗooli e tillisaaji. Cuuɗi jooɗɗi haa cikkaa ko cabbuli colli. Firti tan Jaawɓe ko ɓooyɓe gollaade doole mumen ngam faamde ɓe leñol waawaa ɓamtaade tawi janngaani, gollaani. Waɗde Jaawɓe hay tafde jamɗe e oogde kaaƴe ɓe mbaɗi ngam findinde yimɓe yo ngummo liggoo, cuuroo, ko Allah woni ganndo. Jaawɓe telliiɓe Abbay ɓe, ko kamɓe lewi kologal biyeteengal Saye, gonngal Ɓoggee ngal. Ɓe koɗi Abbay ko juuti, ɓe ngalaa arɗo. Sahaa fof safalɓe ɓe njana e maɓɓe. Caggal ɗum ɓe tacci. Wiyaama ɓe tacciri ko tufnde Ɓokki. Ɗoon noon wiyaama Bammbi taccidaani e maɓɓe, sabu Jaawɓe ɓe mbii banndum gorko Bammbi ko kañum tigi telli Bammbi yooli. Kadi o wii hay gooto awataa mo. Kadi o wii kala innirɗo Bammbi ma war ɓiɗɗo e jinnaaɗo mum fof. Ko Allah tan noon woni ganndo. Taccugol Jaawɓe rewo faade worgo. Ɓe ngadori ko Asie, ɓe payi Dumngo Jaawɓe. Fof dey ɓe ngalaa arɗo. Kono wiyaama kam e ngoon fergo ko biyeteeɗo Geeto o ɓuri hamminde ɓe, sabu jaambaaro e kaangaaɗo nanndi jikkuuji. Jaawɓe fof mbaddi bahu, mbii yimɓe fotɓe nii njooɗataa ko ngalaa gardiiɗo. Ngaree cuɓoɗen gardotooɗo, mbele eɗen kulee, kormoɗen, sabu leñol ngol alaa gardiiɗo wayata kono debbo mo resaaka nii. Kala sahaa ina waawi yahde. Te so yehii, a anndaa ko jogori jibinde. Geeto wii hay gooto ardotaako suudu Jaawɓe ndu so wonaa o annda mawniiko jaaɗo Kumballi o ina wuuri walla tawi ko maayɗo. Firti tan ko Geeto wii ko maa heɓa haqiiqa banndiraaɓe mum ɓe koko ndogi, so wonaa ɗum alaa gardotooɗo. Ko haawnii heen ko hay gooto e maɓɓe anndaa tawi sete o ina wuuri, waɗde jam ko gasaani. Sabu feccere e Jaawɓe he ndonki anndude hol ko Geeto yiɗi waɗde. Won e maɓɓe pecci pewji gardotooɗo. Geeto tini wari gardinaaɗo. Geeto ardi, goɗɗo ardi, Geeto wari yoga e maɓɓe. Ɓe njooɗii ngam ɓe pewja feere, tawi eɓe njalta e ɗee ɗoo caɗeele ɗe ɓe ngoni ɗe, tawa hare waɗaani. Ɓe ndonki faamondirde koye maɓɓe. Ko ndeen jamfa waɗi hakkunde maɓɓe, ɓe katti e nder koye maɓɓe. Ndeen hare kadi Jaawɓe heewɓe ɓuuƴi, carii no feewi. Ko Allah woni ganndo. Jaawɓe ina carii no feewi to Fuladu. Jubbannde seeɗa e jeydigal Jaawɓe wonɓe e Fuladu e yoga wonɓe e gure Fuuta. Ko adii fof, ɓe konnoo ko Tenngu e diiwaan Segu, ko e Mali, ɓe peri toon, ɓe payi Muritani. Ɓe takki jeejol ngol, ɓe paati hirnaange, eɓe njaha ɓe ndaraaki, haa ɓe naatoyi bannge worgo to Gammbi woni hannde o ɗo. Ɓe ngadii jooɗaade ko wuro ene wiyee Buure Jaawɓe, ɓe payi wuro ene wiyee Jannja Bure. Ɓe koɗi ɗoon duuɓi keewɗi, kadi ɓe eggi ɓe payi wuro ene wiyee Njata Jaawo Kunda. Ɓe koɗi ɗoon duuɓi keewɗi. Allah waɗi seɓɓe ina ngara, ina takkoo ɓe, ina koɗa. Ɓe eggi ɗoon kadi, ɓe ɓenni, ɓe payi Njanja Bure, to ɓe koɗnoo adan to. Ɓe ngoni toon ko Allah haaji kadi, ɓe ɓenni, ɓe payi Fuladu. Ɓe ngadii hoɗde ko wuro ina wiyee Bundaga. Ɓe carii no feewi e nder Fuladu. Ɓeya tawi wuro ina wiyee Jawɓe. Ko wuro anndaango no feewi e Senegaal. Sinci ngoon wuro ko biyeteeɗo Juma Jaawo. Oon Juma Jaawo jibini biyeteeɗo Koliyel. Sahaa fof kamɓe seɓɓe ɓe e Jawɓe ɓe, ɓe kaɓaama kareeli bonɗi, haa Allah addoyi toon ceerno gooto ina wiyee Alfa Ibrahima Dia. Ko jannginoowo Quraana. Allah waɗi biyeteeɗo Gollo Jaawo, o tottaama, o wondi e makko. Omo jannga haa juuti. Allah itti ɓe toon, ɓe paari Fuuta, haa Allah addi ɓe wuro ina wiyee Duunde. Ɓe ngoni ɗoon seeɗa, ɓe payi Waalo hakkunde Saŋeyel e Goojowel seeɗa. Caggal mum ɓe paati Duunde. Allah e hoddirooji mum, kanko Demmba Golli Jaawo, Demmba Golli Jaawo, ko ɗoon o naati hoɗande. O jaggi biyeteeɗo Ñumma Joo Malal, ko Sarankulle, e biyeteeɗo Mayram Mamudu Njaay, ko e laamornooɓe kanton. Allah waɗi kanko Demmba Golli Jaawo, o ɓesni no feewi. O dañi biyeteeɗo Amadou Demmba Golli Jaawo, e Sadio Demmba Golli Jaawo, e Oumar Demmba Golli Jaawo, Lewuru Demmba Golli Jaawo, Jiine Demmba Golli Jaawo, Abu Demmba Golli Jaawo, Siidi Demmba Golli Jaawo, Diye Demmba Golli Jaawo. Amadou Demmba Golli Jaawo fayi Haadabere, o dañi toon Sadio Amadou Demmba Golli Jaawo. Oon Sadio jibini Bullaay Jaawo, tettoowo fuku koyngel numéro 9 équipe nationale mo Sénégal. Diye e Jiine fayi wuro Mbulel. Ɓe keddii ɗo Duunde ɗo. Taaniraaɓe Golli Jaawo ina tawee e nokkuuji keewɗi e nder leydi Senegaal he, haa teeŋti noon e Fuladu, ko wayno Saaro Biji. Woni toon ko Mawnde Jaawo, Saare Kanta e Saare Fulayel. Woni toon ko Juma Jaawo en ngoni toon. Saare Banta Kuntayel woni toon ko Mullaay Jaawo en. Saare Suuna e Samtula, nokku Saare Seydi en, e Saare Kooba, e Saare Yero Jaawo, e Saare Paate Jaawo, e Saare Bokkoño, e Saare Boñanko, e Saare Sincaan Gaaña, e Saare Sincaan Alet, e gure goɗɗe keewɗe e nder Fuladu ko Jaawɓe koɗi heen. Hannde o hecci duuɓi to Fuladu to, ko biyeteeɗo Sadio Demmba Golli Jaawo to Duunde, ko e Fuuta to Matam. Hokki en ngo humpito ko Jibriilu Sadio Dia to Duunde. Ko Allah noon woni ganndo. Musidɗo men Ceerno Basiru Amadou Tidiani Ba, lollirɗo Koda Ba to Mali, wii Fulɓe Jaawɓe ko laaɓti heen ko tan, kamɓe Jaawɓe ko kamɓe ɓuri heewde. Sabu wii cuuɗi Fulɓe keewɗi njalti koye maɓɓe. O holliri ni won dartiyankooɓe heewɓe ina kawri kinɗe keewɗe ina e Fulɓe, koye Jaawɓe he njalti. Omo haalana en wooto e gure Jaawɓe tawateengo e nder leydi Mali, e diiwaan Ñooro. Ngoon wuro wiyetee ko Fasu Debe. Adiiɓe hoɗde toon ɓe ngummii ko Kamana Karta, biyeteeɗo Elimaan Mamadou Diallo e Hamidou Souleymani Acca Diallo. Asli maɓɓe ko to wiyetee Joolol Jaawɓe e nder leydi Senegaal. Haa ɓooyi Jaawɓe fernooɓe Poolel Jaawɓe ɓe ngari, tawi ɓe toon e wonnooɓe ma doŋaaɓe fof, tawtoyi ɓe fasude ɓe. E oon sahaa, ɓiɓɓe ɗiɗo worɓe njibinaama ɗoon, biyeteeɗo Bokar Samba Diallo e Ifra Bokar Soh. Ngoon wuro Fasu Debe, ngo waɗi ko leeɗe nayi: Daabelnaaɓe, e Jaawɓe Biraam, e Jaawɓe Dalli, e Buurnaaɓe Fasu Debe, ko wooto e gure Jaawɓe. Hannde o leƴƴi keewɗi koɗii ɗoon. Ngu heewi joom wurooji. Adii wonde joom wuro ko Samba Yero Dia, duuɓi 2. Rewi heen ko Demmba Ñokkollo Bah, duuɓi 2. Rewi heen Aali Kah, duuɓi 7. Rewi heen Mamuudu Kah, duuɓi 17. Rewi heen Abdullahi Salli Bah, duuɓi 9. Rewi heen Kaalidu Muusa Aali, Kaalidu Muusa Aali Kah, duuɓi 18. Rewi heen Moodi Cofel Bah, lebbi 6. Rewi heen Demmba Moodi Jah, duuɓi 8. Rewi heen ko Mammadu Amel Bah, duuɓi 3. Rewi heen Mammadu Moodi Kah, duuɓi 5. Rewi heen ko Ousmane Mamadou Sow, duuɓi 6. Rewi heen ko Souleymani Doro Kah, duuɓi 4. Rewi heen ko Mamadou Dia, duuɓi 3. Rewi heen ko Alhaji Jeeri Sow, duuɓi 13. Rewi heen ko Amadou Mamma Sow, duuɓi 3. Rewi heen ko Mamma Samba Dia, duuɓi 16. Rewi heen ko Hamidou Dia. Ko Allah noon woni ganndo. Hokki en ngo humpito ko Basiru Amadou Tidiani Ba, lollirɗo Koda Ba, jaayndiyanke to leydi Mali. Laamanteeri Jaawɓe, gese kam e kolaaɗe. Jaawɓe nde koɗi Duumga nde, ko kamɓe laaminoo hebbere e hebbere, rewo e worgo fof. Gure Jaawɓe rewo. Gurel Jeeri, Wocci. Gurel Kaaƴe, ko ɗoon Kallu Ɓaleejo ummiiɗo Eeleego o rewi hannde o, luggere jaaɓuule mawnde nana ɗoon. Caanngel Ceerno, ɗoon noon wonaa wuro. Murtogal Jaawɓe. Beelel Koyluuji, hoɗatnoo ɗoon ko galle Aadama Yero Banna en. Beelel Uurngel Jaawɓe. Heedi bannge ñaamo, ɓaaƴƴo worgo Beelel Uurngel ko Gurel Ciluki, hoɗatnoo ɗoon ko Ceerno Nalla en. So a telloyiima les Ɓaljol to, woni toon ko Ɓunndu Mammadu Muuse, walla Ɓunndu Bolol, ko Bolol hoɗatnoo ɗoon. Beelel Keeda nani ɗoon, tiimi e ɓulli he. Gurel Siwalɓe hoɗatnoo ɗoon ko suudu Siwale ndu, walla Gurel Ciññoowo hoɗatnoo ɗoon ko Amadou Kasum en, Belu en, Ñifi en, Abdullahi Hammadi Ñebbe, Oolel en, Haruna Julde en. Gurel Idanaaɓe hoɗatnoo ɗoon ko Hammadi Sule en. Funnaange Beelel Uurngel, wuro Demmba Cillel. Bannge rewo Beelel Uurngel woni ɗoon ko Cakatal Jaawɓe, wuro Dem Fimma. Cakatal wuro Hammadu Takko. Cakatal wuro Sama Ñuku. Fayaa winnde Alhajji Gedda. Beelel Mammadu Muusa Aamadu Jawli ene hoɗatnoo ɗoon. Rewo funnaange fayata ko Cabbungel. Faya Awoy Niiga Mammadu Tilla. paya Awoy Niiga Biibi Dey. Ɗe gure ɗiɗi noon ko gure Sirenaaɓe, paya Weendu Mbabba, paya Muundi Mawngo, paya Seeno to Jukkel. Wiyaama gure ɗiɗo ngoniino ɗo, kono en keɓaani anndude no ɗe mbiyetenoo e holi honnooɓe heen. Paya worgo bannge Eeleega, ngara Juwoydaat, wuro Alhajji Mboɗeeri. Paya Juwoydaat, sinci ɗum ko Alfa Yero Banna. Paya Mbaharaat, waɗatnoo ɗoon ko Sambuldu. Bannge rewo, paya Lumbi Nayi Daay, Lumbal e Lumbi Gorel. Paya Nayri, paya Mintel, paya Sika, Gole Ngaari. Eyyi, ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, ko ɗo kaaɗten haa ñande wonde, so Allah jaɓi. Ngarten gure Jaawɓe. Eyyi, Gole Ngaari ene jokki ndeke. Isirel bannge rewo, Isirel bannge worgo Jaawɓe, tufnde Jaɓɓe. Ngol caangol ilnata weendu Eeleega, ko Jaawɓe e Ɓuuruɓe koɗatnoo ɗoon, ko Allah noon woni ganndo. Eyyi, ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, ko ɗo kaaɗten, ñande wonde ngarten e gure Jaawɓe, so Allah jaɓi, ko wayno Dumga Jaawɓe en, ko wayno Luggere Pooli Boɗeeji en, e Oolol Jaawɓe en, Poolel Jaawɓe en, e ko way noon. Ɗum noon ko ñande wonde wonata, so Allah jaɓi. Allah jaaraama, on njaaraama.